assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗo gonɗen ko école men biyeteɗo joni joni ɓeɗo sukaɓe jiɗon ko entre 12 ans 9 ans cela veut dire koko ɓe ɓennuɓe nadde école kono l'état waɗi organisé école biyeteɗo joni joni e poti janggude entre lebbi jeetati e lebbi jeenayyi machallahu so ɓe jalti sakkende waɓe kalfino kan waɗi décroché diplôme kono wawi natide nde e classe kilno foof woɓɓe mbawi yaade 3e année woɓɓe mbawi yaade 4e woɓɓe mbawi yaade hay 6e année e joni noon ganden kam kamɓene ɓe gonde difficulté ji so tawi en daari no fewi sen daari letta ɗo ɓe jooɗi ɗo ma en gam koye dow tuufe ɓe jooɗi tuufe ɗe eɓe pawi hen leɗɗe on jii koye dow tuufe ɓe jooɗi tuufe ɗe eɓe pawi hen leɗɗe donc sikkala hen e cette classe là aussi a besoin d'une aide e ɓenon jooɗi vraiment c'est difficulté mawɗo wonɗo ɗum noon onon fof onon kolle vidéo e on kadi weltare e mbawa wiide ma waɗe hikka kono goto wattinakkille Allah jarama jarama classe on waɗi nogas e jeenayyi élève ɗo ko maire men enseignant men Soumaré voilà matama wonko haalinaji konngol goto bisimilla ceerno Soumaré assalamu aleykum eyyi ko salmin tan e weltare barkinaɗo ɗon toujours tinnade moɗon affaire jangde nde ndeɗo ko jangde fedde wotere wiye fande ma ne wawno wadde nde e meeɗa waɗde men ɗo ɗon donc ɓe gollidanno ko fondation goto wiye Stroke wi ko noon ko UNICEF hormum ɓami charge ɓe kolli par ce que sukaɓe fof kani ko janggude jangde kono wawi wonde joni noon ɓe won jangguɗano won jangoɓe école heddiɓe won yaltuɓe ala ko tawnata won kadi ɓe meeɗani nadde ɓe mbi noon ɓe kolli ɓe hono mbaɗante donc fondation hono ONG fandema o fuɗɗinoma ɓamde guila duuɓi ɓennuɗi ɓe ɓamde woɓɓe hono dani duuɓi jeetati jeenayyi sappo sappo e goho sappo e ɗiɗi yaltuɓe école walla ɓe meeɗa nadde ɓe jangguini ɗumen tan mbaɗe classe uji goɗɗi on woni moɓɓe jaltini ha keeɓi place uji ɓe kolli noon hono ɗum noon tawde waɗi ɗo UNICEF waɗi appuyé Allah waɗi enen yettima ɗo jangde nde noon ko jangde e barkinde par ce que ko jangde tinde kolli ko maytede so less mum tiiɗani tan yawan samde ko waɗi ko sukaɓeɓe ko less o fewani kadi jangde nde jangdetake no fewi hay joni ɓe jangga sukaɓeɓe jangki alors ɗum ɗo ko jangde nde ko ñande foof jangdete hay kekkiɗe alkamisa minen jangga kekkiɗe alarba mon ɓe janggata hay subaka asen ne janggue donc jangde nde jangguede subaka e kiiɗi te jangde nde ko jangde programme kono jangge hitande Pulaar janggat ɗum ɗo e lebbi ɗiɗi tata ɓuuri ndu min mbaɗa transition à partir de décembre min naata e France min mbaɗa programme première année deuxième année troisième année France fof waɗi hen Allah waɗi hen paaɓe fof directement koye kono examen national ni puisque guila ɗo ko 60 classe ma e nder kayit nder Mali woɓɓe ne siga so fof komi examen goto watte passe ɓe directement ñaga 4e année woɓɓe ñaga 3e année keɓe changé fof mbaɗe récupéré so woni wori kam jangde Pulaar nde goto fof ma wawi windu inde mum en yamtude français boko ɗum woni affaire golle ɗe ceerno oɗo joni ko oɗo école hoto gonɗen e Guré ay gonɗo ɗo koɗo guetema bon kamɓe kam wonno koɓe ONG en keeɓi chance en keeɓi ɗo école men ɗo par ce que ɗiɗo magasin uji ma hano ko goɗɗo a 50 ɗiɗi Allah waɗi hen goto en keeɓi ɗum sona ɗum hono ɗiɗo kamɓe haso caali yo fewne haso nokku heɓaka nder école haso galle en keeɓi chance école men ne yaaji magasin men ne woodi waɗama hen joni noon banguji ɗiɗi ne waɗa tati ne manqui ɗin sukaɓe ɓe ene ɓurti e ɗin sukaɓe ɓuuri kono ɓe kalni joni ko ɗo gonɗen nder guetam te ko nder sens keɓɗen ko nder kadi gonɗen foof ne woodi ndiyam ne woodi alhamdulillah rabbil alamin par rapport ɗo ɓeto kadi école kadi ɗo wonde suura e janggoji makko ko mbiɗen jiiɗi in guinnotoɗa ha yimɓe mbawa andiddema ay min ko Yaya Soumaré to guetem Yaya Soumaré Guétema effectivement o meeɗi wonde adjoint premier adjoint maire commune rural Guétema e hannde noon kanko waɗi chargé de l' enseignement joni joni e nder commune rural Guétema Allah jarama on jarama